yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Nouakchott lamorde Mauritanie kono waktu yoni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka alkamisa Amérique nantinago mawgo waɗi hanki alarba pellite ƴettama Donald Trump hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique felliti dartinde fodde lebbi tati taxe uji douane yoftirɗi fewde leydi ladanaru ndu kono ngal pellital nawrani leydi biyetendi Chine o ɓeydi taxe uji ngeygu immorade Chine fodde temedere nogas e joyyi e nder temedere kala Sénégal député ɓe nogas e tato lundiɓe Pastef fedde laamine nde fukkini wullitande yeeso suudu ñayrudu mawndu yidde mabɓe ko ndu suudu wasa jaɓude o sariya firtowo sariya yafuya wotanoɗo ñande ɗiɗi lewru ndu gonɗen ɓe jewtidi e yeeso jayndiyankoɓe ɓe guine yaltugol dabaji naɓi en duroɓe malinaɓe e nder wertago leydi ndi waɗata ko ñande ɗiɗi lewru joyi e ɓuuru aroru ɗum hanuno waɗude ko ñande sappo e joyi lewru ndu gonɗen ɗum nawtirama yeeso ngal pellital waɗi ko caggal batu hakkude jagorɓe toppitiɓe ndema e nehugol leyɗele ɗiɗi ɗe fandare nde ko hoto haare waɗu hakkude remoɓe e aynoɓe tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi dawlaji dentuɗi Amérique Donald Trump andini alarba hanki wonde o dartini taxe uji douane yoptirɗi ɗo e lebbi tati kono ngal pellital nawrani leydi Chine hoorejo Amérique o ɓeydi taxe uji ngeyguji Chine ha yetti temedere nogas e joyyi e nder temedere kala taxe uji ɗi Trump ɓeyduno gila ko ɓooyi ɗin kañum en ana keddi Aluseyni Ba. caggal nde Donald Trump ɓeydi taxe uji jeyguji gummotodi to leydi janani ina naata e nder leydi makko leyɗe kewɗe kañumen jobtinomo ɓeydi taxe uji jeyguji gummotodi to Amérique ina naata e nder leyɗe mumen ngam jabtade ɗen leyɗe hoorejo Amérique o ɓeydino kadi taxe uji goɗɗi ɗin ni lewɗininomo subaka hanki kono caggal ɗum Donald Trump hayti ɓeydude ɗin taxe uji o yowiɗi ha ɗo e lebbi tati ko e majjare makko rendo wiyetego Truth Donald Trump sakti o kabaru kono ɗin taxe uji ɗi o hayti ɓeydude nawarani leydi Chine sabu to banggue Chine Donald Trump koko ɓeydi taxe uji jeyguji gummotodi to ndi leydi ina naata e nder Amérique Trump ɓeydi e majji kadi fodde temedere e nogas e joyyi e nder temedere kala tawa e adana wonno tan ko temedere e nayyi e nder temedere kala hoorejo leydi Amérique o andini wonde ko ine abbo e leyɗe capanɗe jeeɗiɗi e joyyi jokkodiri e leydi makko ngam yewtidde e dañde nanodiri e o alhaali kono e biyol makko Chine teddinani jeyguji windere nde ko ɗum saabi o ɓeydi taxe uji ɗi o fawno e dow ndin leydi nantinago wongo ngo Donald Trump waɗi hanki alarba woni Amérique no wawi hutorade kono muɗum fewde Iran ɗum no wawi latade e wiide hoorejo Amérique ko Israël noon ardoto walla haali ɗum ɓeydi galle lamorɗo Amérique ɗi konngudi makko waɗi ko balɗe seeɗa ko adi jewte no waɗa ha setta arowo to Oman imminaɗo Amérique to diwal Moyen-Orient e jagorɗo Iran halfinaɗo jokkodiral tawete leyɗele Europe e Amérique no tuumi gila duuɓi Téhéran yiɗude heɓude kaɓirɗe nucléaire Iran no yeddi ɗe tuume